Tan ay ɗum yurmi. An tun ɗum yurmi. An tigi ɗan anndi, na an tun ɗum yurmi. Nanɗo ɗum wo, nanɗo ɗum wo. Toni ko haa. E Ramarana. E ani inde bo ɗum few. Dumbuya e bar dubbalɗe. E Ramarana. E. Amo balɗe. E Ramarana. Dumbuya. Dumbuya yanganike lan. Dumbuya yanganike lan. O yanganike ma moƴƴo. Dumbuya wartanike lan. Ko ɗum woni o wannaali lan. Ay neno ko taw waɗanaali lan ɗum. Dumbuya waalo maaya. Acciran mi ni hande. Mi wonira on no e aduna on Dumbuya. E Dumbuya. Ko mawnan tan mi faala yam. Allah mi jeeji. Acci ni. Fanku mi jeeji ma nene ko tan. Dumbuya acciran ɗo min tun hande Dumbuya. Allah waɗata o ɗum tina. Fanku fi Allah mi jeeji ma ni. Fanku acci ni. Fi Allah acci ni ja. Fi Allah. Min mi heɓi hande ko mi wolata. Ni fi Allah mi jeeji ma acci ni. E Ramarana. Fanku ɗum no fi Allah fanku. Fanku. E Dumbuya yanganike lan. Min fof miɗen anndi. Dumbuya daɗi lan mayde fof. Acci ni fi Allah mama pinela. Fi Allah mi. Ala nettu mi wulla seeɗa. Na ko wullata ko ngartirta mo. Na ko wullata ko ngartirta mo. Ni ni ɗa sonjude mo ko wonto. Ma mi wulla. Ni ni ɗa sonjude mo ko wonto. Fi Allah mi. Nandi. O tol suɗo o nandi o boni. Ayo, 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 ayo. Ay, ay, ay. No waɗa ñaw, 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 ñaw. Ɗum ɗo lan ni la mettude. Min le sago an ko mi watta natta hoore am. Min mi yiɗa ley naɓugol ɗum ka repere a ka reme. Ɓa ɓen ɗo wawata moƴƴa, ko min ɓuri wawde. Ɓe min faala. Ko an waɗi mi? A woni sabu mi maayi. Min kadi maccata foofa. Ajjana, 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 ajjana. Ajjana. Ɗum kadi mi yewtitike. Addu ɗo mi ɓoosana ma, mi haalani ma mirum. Ka kengujo mi yiɗama ni. Ɗum na ella no hakki to mi ɓoosana ma. Ayi, ay ko wonda arde ko taw ndiyam nangari, watta ngira moƴƴinan. Waɗi koyɗe ma nde gore ɗo, waɗu. Ka ken, ta forsa, ta forsa. Ta forsa. Ye, anki mi yoro zugo ballon ɗo. Ɗo ɗum. Wa bon, mi waɗi reedu. Kono anndi min hula mi gol mamo. Ɗum na firan kadi, Allah, jaɓu ko mi wi ma ko. Accu ara ga waale. Mi wonni ma seeɗu kan haala ma. Allah, accu ara ga waale. Billahi non. Geni wulugol suundu. A gani wulugol suundu fi? Kuɗen Allah non, mi gani wulugol suundu. Hanki jamma yiɗa anndi ko mi nodduni ma ko. Ndem fuɗɗi ma haala ngo accu ala mi lanni to rappi o tula direct. Ko ni waɗi kadi? Bola mi sifano ma. Hanki, hecci hanki. Yem. Hande ma mi yiɗo moƴƴa. Mi moodi yam. Moodi ma? Hakkude nya Allah moodi yam. Handi ko mbeelu iwɗa? He. Ko mbeelu? Non nanda e mbeelu de. Ko mbeelu non de. Ay non ko ɗum siɗa wiide lan arwalen, arwalen, ko ɗum ɗon tigi non ɗum. Si arno walude, habbolan, habbo mi jaɓana ma, nan taƴugol ma haala mum. Si arno walude, ande no siko mbeelu wona mbeelu, min ko mi yi ko nanda mbeelu. Min non mi wonni ma ko mbeelu. Habbola mi Allah ma ɗo ande ka anda na. Aw. Ayi no taari ɗa ɗi coñƴi daneji ɗo. Ñande o ñande mbeelu ngara e ma. Mbeelu moodi ma ko tun. Mbeelu moodi ma ngo. Ɗo en tant que ɗum ɗon e ma, an e moodi ma on seedata. Awa, mi nani Yalla woni jam, kono sa nananno lan. Min, ga ni ni kama, et puis mi acca yargol ga few. Ko tawa ɗum? Eh, apolan. Mi acca yargol ga few, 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 few. Ko tawa ɗum? Mbeelu si, mbeelu, ye. Ni ni, ko an tun arata ɗo. Andi mi alima koye pay ko tar ɗo e son noddugol ɗo. Ɗa wonde fi mbeelu. At, ɓe immo ɗo nen. Mi woni mi ta ko pay ko ɗo son ko, min ɗum weltana quoi. Mi raɗike ɓe andi jiɗi ko yiyata ɗo, min e nendiraaɓe maɓɓe ɓen fof minen taƴotiri. Fii ko to ɓe naata ɗo, kono hatta ɓe naata. A wiide nan, a yii woni. Allah. Addi tun mi ɓooy. Oh, ouais, pousse ton, pousse ton, yewten ɗo, yewten ɗo, mi dira. Ko mi oke, ko mi ɗo woni. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen mi raɗike ko bobo e am mi ronki. Abi, an ko wonɗa ɗo moodi ma maayi. Ay, ko wonɗo e ɓeyngujo. Ɓiɓɓe ɓen no arda ɗo, ay, ne ɓiɓɓe ba. Mi jaɓanama ko bobo rew kun noon, ko hanki kiikiiɗe mi ñande makko men piyi. Wona yande kadi waɗi ɗaɓɓutugol, mi raɗike ko bobo e am mi ronki. Mi ñande makko hanki men piyi. Allah mi ɓiɓɓe. Mo ma piyi lam de. Joni ar waalo. Ham accu tame man, he. Miɗo yiɗuma, kono nani ni. Lan yiɗuma, kono nani. Faala ya fuɗɗi fargol ko suudu, parce que daw. Fuɗɗitoto. Ko ni ni, ni on min mi faala yaaru. Mi ara. Allah, mi gayni wulu. Awa, a suudu préparé. Joni waala ande jeema an tun, anndoto ko mi yaali ko suudu. Oh, oh, oh. Mi aray. Wonu ka gemma quoi, wonu ka gemma to. Mi aray. Addori bablo. Ɗum wonni ma ya selu fi piiji bonɗi o leer. No, andi ɗum nan si mi fiimi, e hoore ande ɗum annoto mi mano mi ɗaanoto, ɗon mi ɗaanoto moƴƴa. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Mari anda dalla sintira. Accendo tun mi fiima seeɗa. Hari anda dalla sintira. Ɗum ko mi yewte. Kono ko gemma, waɗu hoore ma doy. Hi? Mi aray. Addori bablo. Ɗum wonni ma ya selu fi piiji bonɗi o leer ɗo. No, andi ɗum nan si mi fiimi, e hoore ande ɗum annoto mi mano mi ɗaanoto, ɗon mi ɗaanoto moƴƴa. La ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari anda dalla sintira. Accendo tun mi fiima seeɗa. Hari anda dalla sintira. Ɗum ko mi yewte. Kono ko gemma, waɗu hoore ma doy. Nani ko wiɗa ko min kadi nan ko Allah ƴawne ɗum ɗo e jam moƴƴere. Eɓen no eɓire, eɓen no waɗiren layi. No. Ɗon noon ko noon lahara sokete. Saabi on majja ette ngadna o. Si mi faala wiide mi hono ko koye nga wona ko koye ma. Ni ni ko ɗum mi faala. Après ɗum sa sorti ge ɗum ɗo lahara sokete saabi majja. Ñande o lam ɓurtude ngalɗude ko yo affaire. Jento mi o yewtoma. Ay o debbo mo yiɗa, o moƴƴa, nene makko kadi moƴƴa hay seeɗa. Si goɗɗo acci 12 innitike mama ambiance. Andi ko ambiance firi ko? Pellet. A faami? Haray ɗon alaa ka fensitay. Ɓiɗɗo makko on kadi ƴetti hoore makko, halkiti ɓuri ɗa. A nani? Ni ni ko sowiɗo won ɗon goy. Yo. Hoore ko won ɗon kengujo ko reedujo, goɗɗo non annda goy. Kono min mino anndi. Nani? Ko woni kadi baaba ndur reedu, na moodi makko. Few, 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 few. Na moodi makko, hakkunde Allah. Mino anndi. Ko kun paykun no jinde ɗo kun o somondiri e mum. Acce piirugol paykoy, toon barmindirɗon. Paykoy koye nanata haala. Ko kun paykun wonkun jindo ɗo mo somondiri e mum, kele makko. Wo ko bonga. Bonga, bonga. Ko kanko e kun paykun, ko kun woni baaba on boobo. Soobe. Ñande o seke en ɓurta e ngalɗude o aduna quoi. O reedan togru go. Baka e moodi makko ɗon kadi. Na togru, ko sagata on kun ronkan kun hoore mum hay silippu. Yo, o ala. Ko bonga. Ko mo waɗa ɗo paayagu, paayagu naata ɗo yalta ɗo. Hay mus. Ko ɗum deyoy go ala barke. Billahi wallahi. Mi jibina e bologi. Na bonga e ɓiɗi mo. O jibina e bologi. Andi dey woɓɓe go. Bologi ma sina pa o jibine. No laaɓi. Mais ɗo, toujours min ko minnata en. Ɓeyde tun gollirgol hakkille. Ɓeyde gollirgol hakkille. Hunde fof hunde si juuti laaɓay. Fes. Wo, ko ufi ko ñoli luuɓay. No laaɓi. Quel qu'en soit luuɓay. No laaɓi. Inchallahu. May mentalité. Nan. Awa. Min ko Joni, no yaade ka jamiu? Yaade toon. Kaɗa yaade sadaka. Sadaka mi alaa heɓaade. Goonga, ko sadaka on dayaade. Mawɗo Siise na. En anndiniri. En anndi petit. Ella alaa. Adda min ka sadaka si buuɗi heɓike. Ar ɗum hokkami seeɗa. A faami? Ah, min alda e ɓe. Yes. Mo jiiɓi o yaray. O ko waɗɗon ɗo, on hettay ɗum ɗo. Wallahi. Ah, jooni ɗan waɗi ƴettu souci Dumbuya waɗɗa e ma hakkunde ma lay jaɓu. Hin, min ni ma ya accu, ya accu gonɗi. Acca min jaɓon. Annda souci bonne fii tagaaɗo. Hin? Hey, ka. Donc, ko ko moni haalde ɗo fof an haala. Konto hakkille ma ɗe woni. Ne? Accu miijagol, fii Allah. Accu miijagol. Lamarana, mo miijo ɗo mi sikka iwa ya. No iwa de, weeɓi miijo. No iwa, a wullata ɗo, han miijoɗa ɗo. O arta. O maayi lan, ni mo maayi artata. Gasi, kono mi miijoto haa mi tawoya mo. Miijoto fii makko haa mi tawoya mo, si Allah jaɓi. Sa jaɓi, accu fii Allah, mi jeejiima. Accu miijagol. Ya nangu susiyagol ɗo, bonna ɓandu ma ndu, horoɗa ɗo, susi bonne fii tagaaɗo. Pecet. A nani, acci ni wullugol ɗo. Sina ɗum ko yo arante. Sa wulliima e ɗo panndi o arante. Mi haalaniima ɗum. Eyo. Enen no, habbi, min no woodi ko a jiɓinimmi ɗo to. Hono on no? Fii ɓeyngu Dumbuya. Jaaja. Jaaja ma. On est-ce que na sowiiɗo? Sowiiɗo? Aha. On no nandi e sowiiɗo. Eh? Haɗa noon sowiiɗo? Ko sowiiɗo min numa. On mo mi yii ɗon. Mo on no nandani lan e sowiiɗo. Kanko innuma ko sowiiɗo? Na kanko wii lan. Mais on mo mi yii ɗon no nandi e sowiiɗo. Ah. O haalanima noon. Min numa, na kanko haalani lan. Andi mi alaa faamde ko daalde kon. Safi. A faala inde jaajan ni ni ko won ɗon, ko reeduujo. Ko reeduujo, awa. Ni, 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 ni ko on woni ɗon, ko reeduujo. Ko ɗum mi faala ma haalan. Na noon kay kanko haalni lan. Andi noon ko reeduujo mo lebbi jelu. A, ɗum ɗon mi anndaa. Ko reeduujo mo lebbi jelu. Kono noon la anndi ko reeduujo. Na keena ngal ngawa reedini mo. Honno? Na keena ngal reedini mo. A, mi anndaa. Parce que la ngandi jaajan jaɓataano fii keena ngal. He keena ngal ɓattii mo ɗum. O jaɓataano. Haa ko keena ngal nawni ɗo mo yii o yiyu mayde nden to o yii keena ngal. Na keena ngal. Na keena ngal. Kono ɗo ko sowiiɗo, na? Awa na keena ngal. Mi fenaniima nden ɗo. Na keena ngal reedini mo. On ɗon hay yiiɗaamo. Aan de. Si ka anndi ɗo ɗon. On ɗon a yiyee mo tun o faynaaki. Marana, na keena ngal reedini mo. Min ɗum ɗon mi anndaa si ko keena ma, ma si na keena ma. Min on haa janngo. Hay mo addi ka miɗo mi ronto, na keena ngal reedini mo. Haa janngo na keena ngal reedini mo. Jooni yeeso, yeeso ittay ɗum. Si Allah jaɓi. Na keena ngal. Wala. Habbino mi lanndo ma. Reeduujo to no heeno? Ngal. Ko mi haalan ma fii ɗum ɗo wo, hare mi fini. Mi anndaa fii ɗum ɗo. Amin. Si reeduujo no heeno, mi anndaa fii ɗum ɗo, billahi. Min kay de mi anndaa ko ɗum waɗi si mi lanndi. Ɓaawo ɗon han janngo ko sowi. Awa ɗum ɗo ŋaani lan, parce que na keena ngal o reedani ɗum, na ɓiɗɗo keena ngal o reedi. Kanko ɗo anndi a konto ƴettiro e ɗum ɗo reedu, kono na ɓiɗɗo keena. A yaade noon toon? Ɗa anndi so heenike ma taw heenaaki? Min ni fii yaadu fof noy ko hoore am. E jooman jogiiɗo, wawɗo mo ronkata. Hey ko mi heɓi. Ko goonga, ɓe fof ɓe sikki mi maayi, ɓeyngu an heynike lan, miɗo wuuri. Kono ko ɓuri sattude an ko mi anndi kon ɓeyngu an no njaataade, esiraaɓe an yiɗaa lan no yennammi no aybinammi. Ah. Kono non, si juuti laaɓay. Hannde, mi miijike, mi miijike, Binta alaa ɗo. Kono, yo mi geri tawo, mi annda ko ɓe miiji si mi artira Binta, mi waɗa ko mi anniyi kon e ko mi miiji kon. Mi holla ɓe e jikke ɗen woni fii tagaaɗo. Bo, kan non no ewna. Anndi ni mi annda iɗa dogalan, tun iɗa dogalan e nder suudu. Kori jam. Anndi min? Ay, ɓe yota ko bafal ɗum. Eh? Ko pay koy, koy ni. Inga noddiran ɗo kono anndi min ni mi argol ga. Eh, bonga, an tigi ɗiɗa anndi ɗum ɗo moƴƴirano. Ko to waɗidiri ɗum. Eh, an tigi ɗiɗa anndi nangi ɗuma. Ka ɓay ɗon fewdorini ko ni wala ala dogirde. Min kala himma. Awa, Allahu akbar. Min ni. Arta wontiren ga. La ilaha illallah. Ko ya arti wontiren ga, parce que ino ɗo chambre ma ina anndi ko ɗo woni. Kan he. Wontiren ga. Wontiren. Ɗan woni mama ka kengu. A faala mi an wontiren ɗo, men woni ma muso jala. Ɗum na e fu ino sina faala en feƴƴine ngel ma. La ilaha illallah, jakanaki ɗo, yo, jakanaki ɗo, he. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Ko poti ken feƴƴande men ka kengujo. Ya to gayla woni. Ko min koy jali ka bonga. Na fi nan fewndori ni na to gayla. Min to mi susta wonde ko suudu kam. Susta parce que ɗan ni suudu ɗon jandani la min to. Fi Allah cone nga an kadi. Lan anndi ko fa jali ka. Kono ko famata min kadi. Mi susta warugol ga ni ɗum ko déjà kengujo. E gorko ɓe duwaka ɓattude si modi makko ma han o ƴawa kengu. So ƴawi kengu, la wawi arde wontire nga daña déjà o maayi. Oh. Maayi, maayi. Min ko ɗum faala sa jaɓi jaɓana lan non. Oy, na non de. Ɗan anndi min lan hiɗuma. Wallahi ɗan anndi lan hiɗuma min. Joni no waccu no wara ga fi Allah iɗan ni min tumi susta wonde. He, jali. He, sida faala ɗum fo mi itte. Joni mi aray de, mi aray. Yewte. He, mi aray. Hay sa itta, mi aray nan. Ala, ala ko mi waɗana ɗum. Wala ma ya joni tiri nan ni. Abo mi nani a barka. On no faalira, si tawi wonata ella. E baaba ɓe wiyata ko, sa yi ko faalɗa a wowlaali, haray fayda a waɗi hoore ma huɗaaɗo. Pellet ɗum. Min ɗi wongo no mi haalirani on, no o weli lam moƴƴa, ɓayna mi ɗo. Ɗo mo kammo, mi jomba mo dewgal sunna e farilla. Goga mo fe, goga. Haray noon mi tambitoto mo kadi. Awa. E, sa yi min ni mi jombay, ba mi humnanay. Goonga few. E, moyen mum no woodi. Eyyo. Donc mi waaway mo tambitaade. Ehe. E, kanko e mawɓe makko ɓe. Eyyo. Inchallah. Awa. Eyi. An ko bisimilla. Awa, awa. Miɗo weltori fota wona seeɗa. Fota, fota, fota. Fi honɗum? Aha. Ba o joom miɗo anndi min naali goɗɗum kono mo foti. Aha. Ay no mi fotirino. Mi heɓu o tawi kan kadi mo foti. Mo foti, mo foti. Mo foti ha, mo foti ha, mo lapa. E, tigi tigi on si Allah jaɓi mi wakkiloto. Ay, miɗo weltori few. Ok. Jooni no, aha, e ko yen wakkilo. Heña, heña, heña. Non, min ta gaño soru. Anndi ayɓe ɓen no ɗuuɗi. Ko mi woni e fii am no toowde, ayɓe am ɓen no ɓuri, no faala yo mi wonu, wono ɓe wayi non. Ok. Min noon, toujours, toujours, miɗo ƴawa tun, miɗo ƴawa. Naam. A anndi, miɗo heewde jawdi. Ok. Ko ɗum ayɓe am ɓen no ɗumanni. Donc, ko heña heña wonde waɗde dewgal ngal. Ni ni, ko reedujo miɗo anndi ɗum. Kono, mi faala jooni fii yo haɗi e ñittin ɓaa ko kengujo, kono miɗo waawi warde boobon ka nder reedu. Ni si mi warii jooni boobon ka nder reedu, mi warii mo, on tuma ɗon neeɓata, hara ko heñeña, hara on jombindiri. Ko ɗum mi faala, ɓaaga mari jawdi. Wallahi miɗo faala, ya danko lam. Danko, ok, da ɓiɗɗo an. Ok. Ah, on ɗon miɗo faala, nani? Ni, haray waɗe ni, kisan, kisan. Yalla ɓaawo. Min ko maapinnola. So wi'ay lan haa hiɗon haldi e goɗɗo. Ko min, mi yaha mi waɗa, anndi min debbo ɓaleejo no welan mi moƴƴa. E saa'i on ka fewndiiɗo. Yi'ugol debbo ɓaleejo, a ittay sadaka. Wallahi, wallahi, wallahi. Kala ɗo wujji produit. Voilà. Daneeɓe no ɗuuɗi ka saare. Min naa ɓe fof welatan. Voilà, ɗum ko. Awa ɗo tigi tigi, mi welti ko fota. Awa, awa. Awa ɗo non, mi wara e popon, fii yo hitti. Jooni si mi warii popon, ɗon ko heña heña, hara keynguyagal ngal lanni. Ok. Ɗon mi hettay popon, hay kam ka buruure. Ndaara no jombira. Jombitira kisan kisan nani. Na problème. Min kam mi woni ɗo. Système mon o welila. No mi yiiri on no. Ay ɗum on ɓe ronkay few. Ɓe ronkay few. Nani? Min système mon o welila moƴƴa. Donc miɗo yiɗi esiraaɓe siga mo. Awa kasi. No mi yiiri ɗo ni. Anndi miɗo fini. Miɗo fini, min. Voilà. Miɗo foti, ha? Jooni Allah waɗi jiwo no laaɓa, mi jombi mo jooni tawi esiraaɓe an kay no fini. Eyi. Aray, ko welcome quoi. Ah, bobo, si Allah jaɓi, mi termina e fii bobo. Na problème, na problème. Nani, min ko mi court. Jooni, na problème. Jooni mi yewti. Wallahi. Inchallah, jooni mi yewti. Awa, barka mo nani. Barka Allah. Si ɗon mari ɗo seeɗa ɗo. Ah, na problème, na problème, o faala. Awa. Iɗo yiɗi buuɗi moƴƴa. Na problème, na problème. Ah, na problème. Ah, ya waali. Mi yawata, mi yawata, barka nani. Awa, awa. Barka buy ko ɗum ɗon tun woni ton ne. Awa, barka mo mi weltike nani. Awa, awa, mi weltike, Allah ɓeydu baraji. Amin. Ala. Ɓe no kelɗi nani. Ɓe ɗo jombay ko jiwa mon simmaya. No mi gertoto, mi gera. Hekku konngol accirni mi haali. Accirni. Ko moodi am feƴƴi. Allah waɗi ko maa wattidi lan e keyeeji makko ɗin jawdi ɗin ko min tunji. Mi woni première femme, ko mi woni dernière femme, accirni. Mi yahande ko ɓulla ngani ne ko ɗi tele. E jare ko mayde mawdi ma debbo ne yurmude jeeji. Wayyo Allah, min ko maayi ko yurmaala, ko maayi ko fos yurmaala, ko ɗi daneeji. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kono Allah jaaraama, ɓay o maayi accani lan keyeeji. Suudu. Alhamdulillah. Mi woni première femme. Mi woni dernière femme. O maayi accani lan otooje ɗiɗi. Dawru koye ɓuɗa. Bila suudu. Ko min tun. Mi ɓeynini lan ko ɗi daneeji. Hakkunde Yalla ko maayi ɗum yurmaala. Jaaja. Ijatu. Sa ɗum goɗɗo ɗon. Ko ta mema. Min goy ni mi changeali. Hakki ni hekku golle am. Yaafo. Siɗa yurma ɗum a yeey ko berɗe tawaango toon. A faami ma maaya jokkaama. Min mi wullay men. Naafigiyagal bonni on tawa. Mini naafigiyagal bonni on sokkaji. Accirni yettugol lew. Accirni ko ɗo mo yimɓe heccatu heccatu accirni fiyanda. Accirni. Siro yiɗodirno, siro yiɗidirno, mo waawi. Accirni. Miyan ko maayi ko yurmaana ko anini kam idani. E jaaja ko ne tira to ye. Ani min naafigiyagal mi gayta. Oya. Ko de mi wa accirni e so. E ko galle am ko. E ko galle ko ɗo modi am. Jaaja ko mami wala ɓay no ɗum boyano yo. Jaaja ko ba jungo ko modi am maayi. Accirni. Oya.